jam wale mon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawa habrirde Piindi TV on calminama on juurama on ñagama duwaw on bismama ɗo e subaka hande o eɗen gandi no gadandirɗen waɗide subaka kala gonɗon yiide ɗo henna ko Aissata Ndiaye ina sawnodiri e Moussa Nia ɗum ko subaka Allah foof wonano kono ñalawma hande o pamon kam ko gantu tigui en nanguimo amone e jaam ko gantu tan gantu noon nangat ko neɗɗo kala Moussa Nia jaam wale ma mi salminima ko noon tigui Moussa Bari a salminama juurama a salmini ganduɗa kadi ko salminama faade pulaar ngu no gurna wiidni hewno yeeɗo ko Aissata Ndiaye wondude banum gorko Amadou Moussa walla Aissata Ndiaye wondude almoudou Amadou Moussa kono ha joni tan ene wayno o Aissata Ndiaye oɗon tigui jaam tigui jaggimo mais omo selli omona e jaam alhamdulillah min calmini wonno bandiraɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV tawateɓe nder e bowal leydi kala no mbawɗon wonde e no mbawɗon wonirde artude ɗo ha joni addan ɗon holko tawete e nder kelle gadane jaydeji leydi Sénégal noon tigui Moussa no famama no fewi wadde eɗen mbawi yaade hen directement tan e wadde attaqué e jayndeji ɗi holko ɓuuri tengtude hen ñalawma hande o ko noon tigui gudditirten ko jeyde enquête nden ari koye natalla hooreji leydi sikki ala ganduɗa koye nguɗo noon jillu makko alhaali ko fate from sur la paix to lamorgo Paris France ene wayno noon o arti ɗiɗon kongi nde ganduɗa hooreji o leydi France sutindumo wiyete ko Emmanuel Macron ganduɗa ko kongi patude alhaali liberté d' expression e oɗon caricature rasoulu sallallahu alayhi wa sallam kono amma ɗum ko kay hooreji leydi Macky Sall arti e ɗen ɗanle ɗe newani lawol gam kay ko haalde goƴaji ganduɗa ɓesgu Afrique o arti e oɗon emploi kono kadi o arti e fedde gotago windere ngo ganduɗa kay ngu holliti rewnade gueɗe ɗe lawol o holliti kay ya leydi Afrique ko ganduɗa ko 1.5 leydi kono kay ala ko ganduɗa leydi Afrique naji goto walla mbiyanna leydi Afrique gotiri ƴettani waɗade e oɗon conseil de sécurité de l'ONU o holliti ɗum noon ko hunde nde ganduɗa rewan lawol ko injustice ɗum ne tawi nder hello mabɓe nayaɓo wadde mbiyanna noɓe mbini kamɓe jeynenkoɓe enquête Macky Sall sans gant noon tigui sen gummima e jayde enquête payten koye jayde le quotidien hay so tawi arti e kaɗon haala hakkude kongi ɗi ganduɗa ko Emmanuel Macron e ganduɗa ko hoorejo leydi Macky Sall ɓe mbi ko propos sur l'islam ko ganduɗa kay Macky Sall woni ganduɗa hunuko leydi Afrique foof walla mbiyen woni hunuko julɗo kala saabu ɓe mbi ko Macky corrige Macron e ganduɗa ko correction tigui o hokkimo to leydi France ko amma ɗum ko jaydeɓe kawɓe quotidien le quotidien garti e ndiɗon jencuɗi ɗi ganduɗa ko autoroute à péage heɓata ɗum ɓe mbi kay ko Eiffage rullu l'état ganduɗa kay ko Eiffage mo ganduɗa ko kañum tigui tambi autoroute à péage ko entreprise gonɗo ɗo ɓe kolliti kadi ko heɓata e ganduɗa ko leydi Sénégal ko ala foof to wawi ɗum hebde ɗum noon ko rapport aji ɗi ganduɗa kay ko campagne oɗon tigui suuti ɗum gam kay yaltini ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeenayo kamɓe jeeneyankoɓe le quotidien ɓe garti e ɗiɗon accord aji pes ɗeɓe kolliti kay 50 millions de tonnes walla mbiyanno 50 millions de tonnes ko ɗum noon tigui woni ko ɗeɗon laaɗe gawirte e ɗiɗon machine aji ko ganduɗa kay jencude leydi Sénégal wonata hen ko 5 milliards de francs CFA ɗum ne tawi nder hello mabɓe e jeenaɓejo ɓe gartide ha joni e gudditgol école aji ɗum gon ko école JOUR traité en justice ko école JOUR gonɗo ɗo e Dakar mo ganduɗa ko établissement privé e ɓeɗon tigui jinnaɓe ɓeɗon janggoɓe walla mbiyen parents d'élèves ha joni noon pamodiral ene ngakki hakkude ɓeɗon ɗum ne tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓo quotidien le quotidien o subaka payten koye jayde guindiri le soleil national la ha joni wi ko il faut accepter nos différences ɗum ko kongi hooreji leydi Macky Sall faade Emmanuel Macron o wi ko tigui wasen nandude walla mbiyenno wasen rendude ɗi ganduɗa ɗiɗon valeur aji walla mbiyenno wasen rendude ɗiɗon guuri firtani kay ken mbawa wurdude e nokku goto walla mbawa wurdude e planète goto ɗiɗon ko kongi hooreji leydi Macky Sall faade Emmanuel Macron wadde ha joni no mbiɗen ni ko hooreji leydi Macky Sall woni ɗemgal kala julɗo ɗo wonno hanki e oɗon forum sur la paix to leydi France caabiɗo tigui batu jagorɗo waɗani hanki ɗo e nder leydi Sénégal ko amma ɗum ko jojji walla mbiyen ko tawete ha joni ina jokki tawede nder jayde leydi Sénégal woni alhaali ɗan newan lawol ɓe mbi ko le mythe de l'Eldorado résiste au temps ha joni noon to godi hitande ujunnaji ɗiɗi e jeegom woni 2006 jaɓani 2010 ha joni 2020 ene teska ɗeɗon ɗanle ndewan lawol pitali kewi keddima e ngoɗon maayo gueƴƴe walla mbiyenno keddima e oɗon méditerranée ene jokki noon no bojji ko ganduɗa kay ko Ghana leydi Ghana woyi oɗon hoorejo leydi mabɓe ɓe mbi ko Ghana pleure Gigi le père de sa démocratie ɗum ne tawi nder hello mabɓe nayaɓo ko ganduɗa ko on gorko meɗo wonde hoorejo leydi Ghana ɗum ne tawi nder hello
hello mabbe naybo be garti ha joni e travaux ji ganda ko to e ganda ko balisage Brest mo Saint-Louis dum na tawi nder hello mabbe sappo jeyo kambe jeynen ko be le soleil national ƴeewoyen ko jayde Vox Populi addani en Vox Populi atti ko jabugol horeji lindi Macky Sall faade on o lamordo lamdo leydi France wite ko Emmanuel Macron Macky Sall vimo il faut qu'on respecte la différence pour pouvoir parler avec les autres communautés dum ko kongi horeji lindi Macky Sall ko amma dum ko kay o arti e ganduda e Nations Unies mo holli tigi wadi injustice o so tawi kay ko fedde ganda ko Nations Unies ko aduna tigi rendini wadde mbiyen fotani wonde tigi keeri hakkude dedon leyde sabu holiti leyde le Afrique gonde loni woni temede joyi e capannayyi leydi ko temede joyi e nayi leydi woni 54 états kono ganduɗa ala tigi leydi ƴettadi wattade e oɗon conseil de sécurité de l'ONU wadde mbiyen ko ñañere ganduɗa ko Macky Sall suuti ɗum ɗo to France o paani caggal haala dandan lawol kongi ɗiɗon Macron waɗi faade l'islam kono kadi o ari e oɗon noon loni mo ganduɗa o holliti ene foti waylude mbaadi ganduɗa kay adde justice e nder kay nguɗon goomu walla mbiyen e nder ndeɗon fedde janenkoɓe Vox garti e guddidgol école aji ɗo hanke nder leydi Sénégal ɓe mbi ko une rentrée amère wadde mbiyen ko guddidgol ngol welani saabu ha joni ɓiɓɓe e ganduɗa ko ɓen parents d'élèves en e hakkude mon privé o wona hunde wende saabu ha joni 3 mois où il y a pas cours wadde ɓeɗon coliti ko ɗiɗon lebbi ɗi ganduɗa ɓeɗon no janggani ine tigui poti ɗum yobde ɗum ne tawi nder hello mabɓe jeegomo jeeɗiɗo ɗum saabi jagorɗo kalfinaɗo jangde wiyete ko Mamadou Talla o wi ko o noddi ko batu gam yewtere hakkude ɗiɗon privé en e ɗeɗon parents d'élèves walla mbiyen jinnaɓe ɓeɗon janggoɓe gam kay ƴewede peeje no ɓamtiri jangde walla mbiyen ndeɗon jangde kay jokkiri taw kay haydara ala ko ganduɗa ene ruttor honno ko amma ɗum ko e nder ndeɗo jangde tawe hen ganduɗa ko o opinion mo ganduɗa ko Fouseyni Diawara hakkude Dogon e basgol mum Amadou Toumani Touré je pleure ɗum noon tigi ɓe ganduɗa ko oɗon ko cordon wonno walla mbiyen ko ñoto walla mbiyen ko maslaha tigi o waɗatno joué hakkude Dogo en wadde mbiyen Amadou Toumani Touré ɓeɗon tigi goyi sankare o gorko ene tawe e nder hello mabɓe ɗiɗabo kamɓe jeynenkoɓe ɓe ganduɗa ko Vox Pop Moussa Bari payen e jayde las jayde las ha joni arti koye ganduɗa koye ngal ɗon natal hakkude Macron e ganduɗa ko hooreji leydi Macky Sall o wi ko Macky Sall fait la leçon à Macron ko hunde tigui nde o jangguinimo holko tigui o andinimo e ñalawma hanko o wi ko ganduɗa ko discours islamophobe mo ganduɗa ko Macron mo waɗi faate ganduɗa ko islam ɗum noon tigui wona hunde jojjuni walla mbiyen wona hunde fonde wonde ñañere tigui lamtoro Bourguédé faade Macron ɗum tigui ene jokki walla mbiyen yimɓeɓe foof jiiɗum e nder jaydeje ɗum sa uditi hello mabɓe jeeɗiɗo jayden koɓe laasa ni ɓuuri tigui yaccinade hen ko amma ɗum ko e alhaali dragage fleuve mo Saint-Louis mo ganduɗa ko oɗon jagorɗo kalfinaɗo o alhaali awo o wi ko une doléance de 17 ans réalisé mo ganduɗa kay ko hunde nde ɓesgu leydi Sénégal wayanno duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko ɗum tigui woni kamɓe koɓe mbaɗi wadde woto fotani wonde mettere wadde mbiyen haaɓe poti tigui mantude leydi Sénégal ɓe ganduɗa ha joni ɓe garti alhaali mbuñari mbiyeten ko escroquerie walla mbiyen ɗum corruption on douanier et sa femme traîne en justice pour 225 millions ko douane goto mo ganduɗa e joom suudu mum kañumen tigui nawa e justice alhaali temedde ɗiɗi e capan temedde ɗiɗi e nogas e joyyi millions e copreje CFA ɗum noon woni ko tawete e nder hello mabɓe tataɓo kamɓe jeyniyankoɓe ɓe ganduɗa ko las kono Moussa Bari ɓe gatti e on kaɗon oɗon fannu dawrugol walla mbiyen o kaɗon landa lundika on hydra à deux têtes réconcilier configuration de la classe politique tawete ɗigui ko natal mo ganduɗa o wiyete ko Boubacar Camara kono wondude oɗon horejo Pastef o wiyete ko Ousmane Sonko payen e jayde libération arti koye ɗen ɗalle nder lawol ɓe tigui ɓe ganduɗa jiyaka ɓe ganduɗa kay ko natti mon tigui tawete e nder ndeɗo jayde ɓe ganduɗa ko ummirnoɓe ɗo e nder leydi Sénégal yaɓande île de Canaries walla mbiyen yaɓande Espagne ɓe ganduɗa koye maayo keddi Allah ko alam ko ganduɗa ko pitali mon kedde ɗeɗon dijji Allah ko alam so tawi ko Maroc walla mbiyen ko Mauritanie jofoyi Allah ko alam wadde ko so tawi ko Espagne ɓe naati hay goto anda wadde mbiyen ko porté disparu ɓeɗon tigui worɓe walla mbiyen ɓeɗo sukaɓe goni ɓe jeeya ɓe ganduɗa ko ɗo tigui mbaɗirno départ leydi Sénégal gam yaɓande to leydi Espagne ha joni kongi walla mbiyen holko ganduɗa tawete nder ndeɗo jayde ganduɗa ko temedere e capanɗe joyo e nayyi woni 154 ɓeɗon tigui yanoɓe woni artiraɓe tigui garti ɗo e nder leydi Sénégal waɗaɓe répatrié walla mbiyen ma
mbaɗe répatrié e nder 48 heures ɗum ne tawi nder hello maɓɓe e joyeɓe ko ma ɗum ko ɓe gartiyel haali oɗon babiraɗo ƴettunoɗo ɓinguel mum ngel ganduɗa ko duuɓi 14 nani ɗum e laana to Mbour gam kay yaɓande Espagne kongi oɗon babiraɗo ene tawi e ganduɗa e nder ndeɗo jayne sa gande huccodiri e ɓennon loskoɓe ganduɗa ko ngel ɗon cuhlel tigui biyeteguel Doudou Faye mo bamum nawno e toto Espagne in mémoriam makko je m'appelle Doudou Faye ko ganduɗa min mbiyetemi ko Doudou Faye holno ɗum noon ardi holno yaari kanko cuhlel ngel hoore makko ɗum ko mémoriam mo ganduɗa ko pa Cheikh Mbacké Guissé kañum tigui waɗi ɗum ene tawi nder jayde libération e nder hello mabɓe ɗiɗaɓo Moussa Baye payen e jayde l'observateur arti koye ganduɗa ko ɓen tigui holno tigui gartiri e ganduɗa koye banggue walla mbiyane e landa hoorejo leydi ndi Macky Sall comment Macky Sall a fragilisé le PS e ganduɗa kay ko l'AFP ɗum ne tawi hen nate mo ganduɗa ko Ndamal Kadior Idrissa Seck wondude e hoorejo suudu sardejo wiyete ko Moustapha Niasse kono kay e Aminata Mbengue Ndiaye holno ɓe tigui hoorejo leydi Macky Sall waɗiriɓe ganduɗa ko waɗiɓe ganduɗa ko convaincre haaɓe garte e banggue mum walla mbiyane ligganade mum woni ko recomposition politique de la mouvance présidentielle ɗum noon tigui tawete ɗon gonda jeynenkoɓe Futurs Médias ɓe mbaɗani ko ganduɗa kay ko pirani oɗon aadi artude e ngal ɗon natal hakkude Emmanuel Macron e ganduɗa ko Macky Sall e oɗon jillu makko hanki ɓe mbi kay ko l'accalmie politique qui annonce les lendemains agités ha joni noon ala ko ganduɗa ko hoorejo Macky Sall moggani oɗon biyetede mo ganduɗa ko Emmanuel Macron en haali konguiɗi sunno fade Rasoul sallallahu alaihi wasallam ɗum ne tawi e nder ndeɗo jayde ɓe garti tigui e guddirgol ɗiɗon écolaji l'impossible rentrée ubbite jangguite oɗon concept ɓe politique wattinaki wadde walla mbiyana wattinaki wonde saabu ha joni hol financement mo ganduɗa ngakkiraɓe doole ɗo e nder Dakaru kono kadi ko protocole sanitaire oɗon manki to diwan mo Saint-Louis kono kadi Moussa Bari ko matériel manki to Kolda walla mbiyana concept ubbite jangguite wawa wonde ɗum ɗon ene ɓiɗi yañede e nder hello mabɓe jeeɓo kamɓe jeynenkoɓe l'observateur gasnito yen e jayde coftal balli stade ko noon tigui no wowirno kala e subaka ɗon tigui guddirten le jeu de Lion fait débat holno ɗeɗo baroje leydi Sénégal juɓɓodiri ngal ɗon pottital hakkude mumen Guinée Bissau ɗum noon tigui addi ganduɗa ko haalulaji walla mbiyen addi jewte kewɗe saabu satisfaction walla mbiyen yonede ɓesgu leydi Sénégal ine manki walla mbiyen jojjani hayso tawi leydi Sénégal baroɗe ɗe pettingal ɗon pottital keeɓi tigui ganduɗa fartange lappude Guinée Bissau bitoji ɗiɗi ine wayno noon yonani ɓesgu Sénégal saabi Kongi Aliou Cissé hanki o wi qu'est ce que le Sénégalais veut il croit que les choses sont faciles donc noon ko ɗum noon tigui wonno Kongi suuti hande kadi ko natal makko tigui tawete ɗon ɓe garti e gardien mo leydi Sénégal kono kadi gardien mo formation les Blues de Chelsea wiyete ko Edouard Mendy ɓe kolliti ko 6 clean sheet en 8 sélection ɗum noon tawete e nder hello mabɓe jeegomo ko ma ɗum ko ɓe garti e nder hello mabɓe jeeɗiɗo oɗon gorko mo Bambali 10 mo leydi Sénégal on paami tigui ko Sadio Mané leader retrouvé des Lions 4 buts 3 passes décisives et 2 penalty provoqués wadde mbenna Sadio Mané ko gueɗe payodinde o jokki wadde Moussa Bari guddirten ko gorko mo leydi Portugal o wiyete Cristiano dos Aveiro Santos ganduɗa kay ko ɓe mbi ko temedere e ɗiɗi bi o marqui e nder kay sélection makko taw kay o fetti potite temedere capanɗe jeegom e jeetati CR7 a 7 unité don record légendaire o dita ko bituji jeeɗiɗi gam windude tarika e nder oɗon équipe nationale mo Portugal Moussa Bari ko ɗum wonno ko tawete kele gadane jayndeji leydi Sénégal o machallah hettiyankoɓe e yeeboyankoɓe haalirde moɗon ayawa habride Piindi TV ko ɗum tigui wonno komin ndewinannomon ñalawma hannde o e to banggue roɓino jayndeji leydi men ko finiri en jettima en jannima Moussa Niang kono ha joni en cettan Moussa saabu ne waɗi ko wiyete ko fait divers ne wayno ñalawma hannde o kadi ɓureten artude koye jillu président Macky Sall toon to dowle France ha ɓuuri temtude to lamorgo to e galle mabɓe lamorgo woni l'Élysée eɗen gandi hoorejo leydi France kono Emmanuel Macron koko wannomo invité yo ar toon o tawtore sommet mo ganduɗa ko haala fatuko sur la paix woni jaam ɗum noon en jii discours uji gumminama bang yo bang kanko président Macky Sall caggal nde Emmanuel Macron artuno hen e kanɗo haala kanko président Macky Sall o jabtimomo jappugol mo ganduɗa vraiment hewɓe jottoronoki ɗum ha yimɓe nana mbiyamo hannde ko kanko woni toon avocat Afrique capanɗe 5 guure gonɗe Afrique ko kanko jonni ɗum toon ko noon tigui alandi ɓe keɓano huccidirde Macron walla ɓe keɓano ganduɗa haala mumen walla seppoji ɗi mbaɗari par ce que eɗen gandi oɗo aset ɓennuɗo waɗama seppoto to parlandoɓe leydi ganduɗa kay ko wadde fistige ɗiɗon kongi wadde mbenna so tawi o yeehi toon haw heeɓi fartange huccidde e Emmanuel Macron wadde ko gooƴa ɓesgu leydi Sénégal gooƴa ɓeɗon julɓe kala saabu julɓe fof dilli e ɗiɗon kongi wadde so heeɓi oɗon fartange Moussa Bari il faut Macky Sall wona la bouche des néo-bouches ko ɗum noon tigui oɗon avocat walla kujje kiyantoɗo leyɗele Afrique fof sikki ala wona julɓe tan
caggal nde ɓenni haala julɓe ori koye ganduɗa koye oɗon fedde ndeɗon fedde gotago nder nde ganduɗa ko e oni ganduɗa kadi ene waɗi leyɗele ɗe fof walla mbiyen leyɗele Afrique fof nani hen o wi ko temedde joyyi e capannayyi leydi ganduɗa ko capanɗe joyyi e nayyi leydi woni 54 état ala fof leydi Afrique naji ƴettadi waɗade e oɗon conseil de sécurité o holi ɗum noon ko injustice ko amma ɗum ko arti e oɗon immigration clandestine wadde o arti e oɗon emploi o arti kadi ɗeɗon diƴƴe walla mbiyen Macky Sall ko goƴaji ɓesgu Afrique yinno haalde faade e ganduɗa ko Emmanuel Macron walla mbiyen faade Europe ko ɗum noon tigui on message o yettini wadde mbiyen woni soulagement faade ɓesgu Afrique fof saabu hande kala nanɗo o hoɗe leydi Macky Sall yi ha toon haalde makko ko faati caricature walla liberté d' expression mo gonda waɗi ɗum e Rasoul sallallahu alaihi wasallam mo gonda wonano ko weli yimɓe oɗon ma Samuel Paty wonano ko weli yimɓe wadde hande so tawi hoɗe leydi Macky Sall yeehi toon holliri ko woy noon donc woni fartange woni soulagement ko musanno julɓe fof ene wayno hande sabu ko ni tigi ɗum noon tigi fadduno e makko o yindiri e makko o holo ɗum goƴaji ɓesgu leydi Moussa ko noon tigi ko hunde nde ganda wiyata Sénégal tan kono duune Afrique fof no fotino ine welti hen no fewi sababude konngudi ɗi président Macky Sall ruttini Emmanuel Macron wontanimo leçon ha joni koye on fannu keddodden en certa en gatti kadi hande ne wayno ko waɗa ko wiyete ko décrété deuil national ñalawma sunare caggal nde eɗen mbawi wiide nde miñiraɓe mawniraɓe jiknaɓe gummotono ɗo e nder leydi men gam yaɓande toon to Îles Canaries toon to Espagne hewɓe jiyaka hen hewɓe kadi jiitama ina mbasi hen pittali mumen ɗum saabi hande waɗama décrété ñalawma mo ganduɗa fuɗɗima presque guila minuit deuil national Moussa Niang ko noon tigi deuil national ko eɓɓore ganduɗa ko sukaɓe ɓesgu leydi Sénégal ɓe ganduɗa ko guiƴiɗa mon gueyi ko ganduɗa ko miñiɗa mon gueyi ko ganduɗa kadi ko mawniraɓe mon gueyi Moussa Bari ƴetti initiative wadde décrété deuil national gam kayya wadde saluer leur mémoire wadde ɓe rendre hommage no hannirta ni sikki ala Moussa ala jiɗɗo wartade aduna mo betti mum pusa fof tawi yidde wonde holto mette walla mbiyen holto caɗele gardiranma e aduna donc conscience o pour gartirama o artema 100% wona hunde webde ko heftiɓe ko nayiɓe ko oppani hay goto donc nak ko yimɓe ne mbaɗa déplorer les actes immigration clandestine wonano ko weeli so tawi no ɓe keɓintoɓe jaggi ɗo hay goto e mabɓe yitake ne yaa walla kala jaaɗo waɗantake décrété deuil national walla kala jaaɗo heɓata hay jiilaw walla haala e nder jaydeji wadde mbiyen so tawi wayini wona e sago donc nak hay goto yiiɗa mayde fittane ne waɗi seeɗa saabu so yeehi gotol wonta artude so wiyama basal tan fam ko oɗon maayiɗo donc nak so wayi noon yimɓe ƴetti concept eɓɓore waɗe décrété de naissance koye réseaux sociaux gonda ko kala hello Facebook walla kala hello WhatsApp mun fo change profil nde gonda rende mabɓe sunare nde hande hawre ñalawma aljuma mo gonda kala julɗo jaaɗo juma walla mo yahani juma gonda ko tama fof ñagorɗa fisabilillah guitta fati e gotol salatu l'ikhlas laabi sappo e goho gonda ko neldaɓe pour leur mémoire ko yidde fajje gacce ñawdude ñalade wonno ko saabi yiɓe jeehi donc nak heddiɓe maayo eɗen ñaago Allah nde ganduɗa ko yurmotoɓe yaafoɓe ganduɗa ko ɓeɗon tigui yettiɓe ganda leydi Sénégal tigui ene wonde mumen wadde mbiyen yettiɓe kala noɓe mbawi ɗum sifrade foof walla mbiyen marine national e ɓeɗon les sécuriste Moussa Bari wonɓe e nder maaji hande kala moɓe jikkor mum yoɓe pammin walla ɓe nodda famille mum ɓe mbiya ko tigui ne waɗa retrouvé jomumen gara dara sikki ala ene wawi jogade fartangue par ce que ubbude mayɗo mum ko hunde nde ganduɗa ɗumini janggo e jaam bon voilà ma dañto timɗa e mum wadde oɗo yihite waɗi disparaître ko hunde ganduɗa ne muusi koccaɓe large de Mauritanie Nouakchott ko hunde ganduɗa ko c'est déplorable yeehi ana yi koruji jeeyi ha waɗi décomposé ko ganduɗa welani donc nak surtout laamu ngu yogoto hen haqqillaji ganduɗa emploi uji mbaɗe yimɓe dañoto jaggi ɗum noon tan wawi wade no wiire attaché le garo Moussa Bari haɗa ƴiƴamna wadde circulé ganduɗa ko moni foof o jamrutoyro ne par ce que immigration fuɗɗima guila 2006 2010 ɓurno waɗe des vagues ganduɗa 2020 to coronavirus gasata ko kañum ɓamti warde donc nak c'est déplorable e mbiya Sénégal kala ɓiɓɓe leydi Sénégal kala moni foof yo rende ɓeɓe sunare nde hollita laamu ngu enen beltaki nous les jeunes nous ne sommes pas contents ko noon tigui nous les jeunes nous ne sommes pas contents ko ɗum wonno ɗum noon ko erago ngo nanama ko wallidde tan kadi waɗe partagé info o kadi partage on ɗo deuil national goto fof yo waylu profil muɗum waɗa hen hollita mon ina rendi e mabɓe nden ɗo sunare ko ñaganadeɓe Allah toɓe payi to yo Allah moƴƴe mabɓe toon Allah yurmaɓe yafoɓe Allah harnaɓe aljanna bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe e yeɓiyankoɓe a yawa habride Piindi TV ko ɗo min kaddate mon ha ñalawma goɗɗo so hawri e welede Allah on jarnama no fewi ha janggo inchallah.